ay 37 walla 38 to suratul hajj eyi telli o nelaɗo haɗum wi julɓe soñama kadi o kaɓe te so eɓe kaɓe mami wallude waye maɓɓe no feeta ɓe belti ñande he ɓe puɗɗi noon haɓe capanɗe jeegom gol walla jeenayyi nelaɗo haɓa e nder duuɓi sappo ɗi woni madina ɗi ɗum noon wi ka khalifa rasulullah aleloɗo ha nangue hoore mana so yiiri hay goto nata galle ma so neɗɗo ari ma oƴas ne yiima nde ari fof tawaɗa garde a penat ka khalifa nelaɗo jiltoɗo kalis kono a wona khalifa nelaɗo e gonga ne nelaɗo siɗi fof nder jama jooɗi ina yewda yimɓe ne haalda yimɓe kono ñaama jungo yimɓeɓe waktu kañum yimɓe juldanno fof neɗɗo soble fof namno haalne kala mbiyaɗo mo sellani o yaatu so nelaɗo juuɗi subaka salmini wi hoole moon koyɗol mi haalata ɗum holmo sellani mo arani julde subaka mi haalata ɗum e mbimo lawol gotol Abou Hurayrata caggal Madina hoɗi ɓe mbi yitere makko no musanno hanki ina wayno ñawguide fuɗɗi nelaɗo ɓornaki fat yaari koyngal mi haala caggal Madina salminoy joom a dañata ɗo joni ceerno mukkum daña mana ha joni inde ara walla daña dewgal ara so wonata jogui kalde arda beela tan ko almudo yo lomto ɗum lamto ceerno ari ceerno wi on tan sinaa jogii kalis ngara sinaa jogii kalis ceerno jola woto an ndaare kalis njuuɗe ndaare kalis njuuɗe ndaare kalis ata bayana mana feeñi ruttu mana feewa joni min alkayi mana e majjat joni mana en fama yakur on mo yeddi ɓiɗɗa hut mana e sanam ko yumin billahi gonginal fagadi samsaka ko jogitima biɗum roti nuska e ɓoggol tingol taƴata alan sitama taƴata ala awa e jungo makko wala allahu allah tamin kanko nanowo alimun mana gando allahu mana allah wali yu kañum woni bawowo walladina ɓen amanu gonginɓe ɗokoti joommo yaltinaɓe min ahlumati mana ha joni niɓɓere kanko yaltintaɓe niɓɓere yani keɓeragal ila nuuri fewde annode limanagal walladina ɓen kabaru mana yedno waɗa o noddi yimɓe ɗiɗo e yeeso makko o tongi ɗumen ha tiiɗi o hirti hen goto oya o tongi ɗo o piyeyi o mbiɗa ko allah na waɗa min kam mi waɗi e yi o mi wurni o mi waɗi قال إبراهيم وي قال وي أنا أهي من بروتنا وميت معنا برولا قال إبراهيم وي ما نحن فإن الله يأتي هذا بسمسناك من المشرق بنك فناك فاتي بها أدناك من المغرب هرناك وبهت دعاء الذين انكبر o wi allah o ina addira naange funnaange anne saɗa waawi funde ɗum hirnaange nden noon muga ɗum noon woni mana neɗɗo pewji o mbedda moye jayngol walla walla laaji o fewndala ɓamo yimɓe waali mina mana ha joni toñɓe awma walla kalledi hono on marra birtiɓe ala qariyatin mana e wuuro o wiyete ko Ousayru walla Adis omo waɗi mbabba makko koye rennoɓe tawde taw jeeya o wirti baytal mo kaddasi ɓawa buktu nasara heeli ɗum o wi wono allah waɗata fof ha wurtina ngo wuuro ha darto won tan wonno allah wi o maayi o maayi o maayi mbabba makko maayi duuɓi temedere omo leyi allah wi mo wurto o ummi holli mo mbabba makko o ƴeewi mbabba ba moƴƴi nguru ala ɗon hay hunde ala ƴeena keddi allah wi mo noddu mbabba o noddi mbabba ƴiƴan woni e jillude kew woni hen leeɓi woni hen ƴiƴan woni hen ɗon mbabba hani ummi dari yeeso makko omo ƴeewa o ƴeewi omo jogino fan faali ɗiɗi nduɗo ina waɗi ƴibbe omo yooɓino nduna waɗi jumri omo yoɓino lametta sanna o tawi waylaki ina wanno wanno allah wi mon foti ko gonɗa ɗo o wi feccere ñalawma waɗi noon nde o maayata nde ko subaka nde o fiɗi nde o kihi ɗum noon o wi ko ñalawma walla feccere ñalawma allah wimo ala maayi duuɓi temedere joni gurtinmami ƴeew mbabba ma ba no wayi wuuti ƴeew wonno darima ƴeew jooɓaɗi ma ɗi waylaki duuɓi temedere min ballatnoma ni o min jogoɗo wurtinde wuuro o arti ɗo wuuro to omo huñi tawrede ɓe mbimo ko ɓi allah woni qalatil yahudu Ousayru ibnullahi wi ko ɓi allah qalatil nasara masihu ibnullahi ɓe mbi Isa ko ɓi allah ala wona debbo wona gorko te allah ala debbo kono allah dañiti ɓiɗɗo wona gonɗo maccuɓe allah meeɗa o wiyete ko Ousayru قال وي أن يهي نوتنت على هذه الله ما أنا على بعد موتها فاوند غور ماي فأمده الله على وي ماي ميتو آمين كمدر هيدان ثم بعثه ما أنا أمينه قال ما أنا على ويمو كم لبست نفدي ما أنا كنيتا قال وي لبست منيبي يوما يلوم أو بعد يوم ولا فكر يلوم الله غورتين Ousayru duuɓi temedere
maayino wuurtini mbabba mum duuɓi temedere waylani ibbe mum eno wano ha gati te Uzayr wona annabi jeeya kay annabaɓe mana ha joni jeeya tan koye anduɓe bani Israila Allah o wuurtindo Uzayr mana ha yalti heeɓi boowal so wuurtini mbabba mum ene wonko wuurtini nelaɗo Allah ha haday Cheikh Tidiane walla ha haday wali goɗɗo ronkani ko yeddoɓe haasideɓe kalata ala ko Allah wawa ko wi ballo accum labi samana ñiiɓi Allah wimo meetu amin temedere hitande fanzur ndar ila ɗami ko fewde ñamde ma ko sarabika en jaramala meta sanna waylaki fanzur ndar ila himarika fewde mana ha joni mbabba ma golina jalaka min mbaɗanma ayatan hawnide linnasi wonande yimɓe fanzur ndar ilal isami fewde ƴiye mbabba ba e ko ɗum siya nomin gurtinita ɗum mana ha daro wonta mbabba ɗuma naksuha min koltina ɗum lahaman mana min mbaɗa hen tew mbaɗa hen mana ha joni ƴiƴam walla mata bayana law nde feeñannomo ngalo wi Adamu joni mi andi annala Allah ala kulli shay'in kala hunde qadir nde ko joom hatan baskur siftor il qala tumani wi Ibrahimu rabbi joomam arini fallat kayfa tuhil mawta no gurtinirta mayɓe Allah hollam no gurtinirta mayɓe Allah wi mo mate ka kefera yeddata o wi ala ko haaɓi mi ɓeydo mana ha joni jabde gonɗinde qala alam tumin Allah wi beela gonɗinani koye mbiɗo gonɗini qala wi bale walakin ko waɗi mi yatmayna ha yimɗo galbi mana ɓerde am qala mana Allah wimo fahud nangu arba'atan nayyi min at-tayri mana e jiwe fasurhunna mana jagguɗe ilayka fewde ma yani o nanguiɗe kanƴe foof o hirsiɗe o itti tengu o waɗi banggue o itti ƴiyeɗe mana hutti o waɗi banggue o itti ɓoro ko mana o waɗi banggue o nani ɗe wowru o loppi kanƴe foof mana haɗe gasni mana ha joni o joƴƴini tengu o waɗi ɗum dakkere o itta nde dakkere o fawa nde hayre o itta nde dakkere o yaha ɓoyo fawɗo o fecciri noon tengu o weddi ɓoro ko weɗi koye ɗe o jogue junggo makko o heɓoy to o dari to waɗi Allah wi nodduɗe o noddiɗe kanƴe foof te gurti ɓoro majje seŋi hen tengu seŋi hen nde goddano kew foof wontini wonno ani seŋe hoore nde o jogino kañum hoɗum gurti Allah wi saɗa namdino ko ni gurtinirtumi ko maji o wi eyi joni Allah mi yeddano kono kam yanani Allah gurtinɗo diwe nayyi ɓoranoɗe loppa e duwawu Ibrahima o wawa wurtinde nelaɗo Allah tawa hay ko duwaki ina wawi jabol ko bale suma dial mana ha joni wat mana ala tan holluma tan no wawi sawdi ngawa abbere wotere fuɗa waɗa watango waɗa butaali jeeɗiɗi butani fof waɗa gabbe temedere en gandi wutande wondu gabbe temedere ɓe ndullo gabbe temedere wuta ala ɗum gawɗo ndullo wutande kay so moƴƴi wona ujunere abbere haalde eyo ɗum ɗo ko Allah ne holluma tan ne wawi sawde kono nduɗo wandu gabbe temedere ndu ko moro gabbal sono ko makka ko moro gabbal so tawi ko ndimiri ko ndullo wedde koye sawde barkinani ngayremoɓe ne gandi ɗum walla yudda ayif kanko ni mona sowli man sha won mana mo haaji walla wasi a gayna mbasoɗa ɗum walla totta neɗɗo ha gayna Allah bonni wona ñaago ɗo Allah bonni wona jahata ko dokkunɗa bonni ɓe mbaɗata ɗum ɓe ɗawmno wodni ɓe ajur hum mana jobdi mabɓe ende rabbi ɗo jomum wala kafum suɗol alalimi dow mabɓe wona hum wona kam yahde mum eɓe cuno hawɗum marufun konngol moƴƴol neɗɗo ñagoma a jogaki yalla hokke yalla newnu ko mawbiratu yalla yaafum yaafuma kabra ɗum de kadi ɗum ɓuuri moƴƴude min sadakatin e dokkal yata baw haade wi hen adan mana toye wala ganiyum o goni galo mana gaga winden de alhalim mana ha joni muñi ya ayyuha alladina ana ha joni limde par sammere walla par wutan aɗa lima goɗiɗi tati nayyi ha jeenayyi aɗa suɓo moƴƴi battuɓe sappo ngel ko asagal tan maire guite jagga ndullo yet gonga malɗo fuutankoɓe gadda ndullo yet walla mbaga bedduɗa mana ha joni to asakal ngal woni to woto mbaɗi ɗum walastu mon laatake bi akhidi mana oɗon nangoya ɗum illa an tuhmidu sana oɗon meerni fihi hen mana ha joni narde moɗon wa alamu mana gande annalal ganiyum ko galo gaga winderde hamidun jettaɗo a cheytanu iblis ya'idukum no fodonol faga mana batal o yamurukum lemiron bil fasa mana bonande wasde wadde asakal walla yidukum ina fodana on so nafɓi magfiratun kabran mana ha joni minhum umode ma hutorima fewde Allah wama ala kadi wona ena waaco illa ulul albab sana jomiraɓe haqqillaji wama anfaqtum kala ko noon min nafaqati mana e nafaje sakkade e ittude asakal e yobde ñamade yontude aɗa wawi
e jokkirde mana en ɗam ɗum fof naati ɗo aw nadartum walla mana takki summa min nadarin mana ha joni aw nadartum walla takkuɗon min nadarin mana e takki mbiɗa somi dañima wat fa inna Allah la ya'lamuna andi ɗum sa dañiti min kama li zalimin alana mana heferde yani haɗoɓe eskal min ansarina bawo in tubdu toon peñini as sadaqati jokke ɗe mbaɗa toon ɗe Allah ina andi in tubdu toon peñini nafilaji mbaɗa toon ɗi Allah ina andi in tubdu toon peñini as sadaqati golle moƴƴe mbatton ɗe Allah ina andi e ne'ma hiya taare ɗum wonti fuha soko tawi on cuuɗi ɗum o tuudu ha on dokki ɗum alfuqara mana waasi so wakkati ɗum tawi ɗum ɓuri moƴƴit dokkal e sada fof ina dagui feññina ina dagui cuuɗa sa feññinino moƴƴi sa suuɗino moƴƴi suurde nde ɓurdi moƴƴude ɗum waasi nandude e yengo feññinde nde woni wi ɓuri moƴƴude beele ma goɗɗo nan jemtina walla feññina dokka jomum yettuma won gonnoon ɗon e sara ma ko haasilma ko ɓi ba ma ni yiɗi yettede kono hokkani watta kamɓe hokkude beele kamɓe watta hokkude n dokkirtade dokka hen en ɗam beele kamɓe ne yette wona jeeyi baraji eyyi fof foni moƴƴi eyyi sa feññinino moƴƴi sa suuɗino moƴƴi fof hokkotu kala jiɗɗo yettede yo hokku ɗum tan woni sabaru ñawdugal mum ko noon tan foti oyo kabbel mana o ba an kum gaman an so yiyaji kum mana ga borta Quraysh ene jooɗi oya gorko moƴƴo ala ɗo ɓe mbiya ko mbatta gorko moƴƴo oya mi ɓaggay mum keecam ki hami yettina ko jomam nenimi ko ɓe mbiya ala hay goto alaɗo oya o ara o jaggay junngo nen o deeya ɗum ha caggal yimɓe oya wi la ilaha illallah goto oto juulanalla hay darde woni mi dañen kucciɗani ma mi yawma ƴeewat saabu en ɗam ngal aljanna jomum wiya wiyani o woppa o suñi o mettini e majjum ha e bamma Abou Talib omo nangi mana ene hoore mum fawe koyɗe mum baba wi la ilaha illallah gotol ñagatma to Allah koye mbiɗa andi diine ko gonga mbiɗa andi ko naɗa ko gonga ali gonɗima ko gonga kono mbiɗa hersa wiide noon wiye bammo Mouhamadou bammo Ali yaare madine saldi haw ma yo innani Allah e gotum nelaɗi to hoore makko joɗɗini leydi mana wi Ali waɗi ƴettu bamma kefere wonani Ali wino haɓɓa koyngal mana ene das efere ɓe calli tawi kanko woni président assemblée makko وما إيمان الجنان الله يدري الذي ليس عليك لا تجي جوما هداه في والمت ولكن الله لا يهدي كم كفيون ما يشاء ما وما تنفقوا قال كنا نكون من خير نمجر فلينفسكم كويم وما تنفقون قولوا نفق إلا ابتغاء تناسب بوجه الله ما نا يسوع الله وما تنفقون كنا نقول من خير نمجر يوفى إلى تمنى إليكم فيهم وأنتم مونون تولى موسى المدينة ما مدينة نابن دفن دفن يا غسال سبيلهم جنبوا كنا مدير فايم قال نلا nelaɗo ne mana itta haɗa galle mum totta ɓe koɓe capanɗe jeeɗiɗi aba Moussa Lasari wonno mawɗo caabi ɗoɓe jooɗino ɗo noon watti soɓe jeehi jihaadi goto mabɓe wiya woto nelaɗo yaade jihaadi tawa tinani walla woto julde wattu taw juldani mum goto mabɓe fof wuti hen gotel jogui tuɗoel gotel sono wupata ko jamma ha comci ɗi luuɓa e mabɓe war men eɓe goppi galleji mabɓe e guese mabɓe eɓe gonde nelaɗo soɓe jeehi noon jihaadi mana naafiƴeɓe gara ɗoɓe jooɗino ɗon irta mbiya mataw koye bataji kanŋe ɓe jooɗi ɗum haɗi ɓe yeloyade woni tasibumul jahiliya agniya mina ta'affuf sabu mana ɓurnade ɓe ñagota joni ɗoɓe jooɗino ɗo caali mabɓe ki joni calɗi piyeji ɗi ko kañum waɗa nattinama e nder jamanu ngalu lomtima basal piyeji yeso kañum waɗa ما تنفقوا كلا كنا نقول من خير مجر فإن الله به يدعو عليم مانا كوغان الذين ينفقون بنفق أموالهم جود المب بالليل جمعوا النهار يلهم سيرا سند وعلى يتنفعون ولم نودي ربانا ودي جديد ربا الفضل إن وودي ربا النساء إن وودي ربا الفضل مية ما كنتو شودا فواهن بنفيس كبوتي ko ɓurti ko konnomi mana ha joni yeeyde ko o ko ribal fadli ribal nasa mi ñamlima temedere joni aɗa hato jini hen aɗa tampi hayso ko mbirman fof ma jaɓ so lewru ma yiyata yoɓami temedere capan joyyi ina harmi no ribal nasa nemnude lajal ngal ɓeydaneɗa ina harmi eyyi ribal fadli ribal nasa jomum neɗɗo goto ñamowo riba mana ɗum tan wonno liggey makko Allah haaji mana ha joni o maayi hoore nde watta hoore mbabba ɓii ko wone wayde
mana jiya dalla goto tawi dum ne wiye Seydil Hasan mana wi mo holko goyata o wi mana ina baban ko neddo moddo wonno emin ummi emin fay makka maye lawol hoore watama hoore babbo ngude herta halandim o jodi ha boy o mo waya ha boy mana o dani o yi jiya dalla dari yeso makko wi mo holko de metti woni boy baban ko ceerno wonno ko moddo ko gando emin fay makka mana yeso mum wonti yeso babbo caggal den mayi ngude herta halandim on momi yeso baba o wonti yeso neddo wayno lewru jamma lewru wa sappo tati o wi neddo an kay holi an o wi ko min Mustafa sallallahu alaihi wasallam o jagge makko ko mbadiran ɗum babam o wi mbadiran momi ɗum ko jamma fof hade makko lelaɗo mo juulanno yam laabi sappo yeeso ngo woni o wi holko watti yeeso ngoni yeeso mbabbo ko ñamano riba o may o pat julde annabi sallallahu alaihi wasallam mana dandimo hoore wattanode hoore mbabba so ɓurtitim faɗɗitima mana lewru jam lewru sagodat sabu julde annabi sallallahu alaihi wasallam ɗum so wiyama moƴƴani ɗum de ko kalisaji jokkum وأهل الله البيع وحرم الربا وأهل الله البيع وحرم الربا يأكلون ما نراجع سيدي ومجوي وجناج ناي وتأتي يا جماعة توتينلا وجناري هاي وتأتي يا نيلا توتينلا وجناري وتأتي يا كم إذا تيجي من جاي بدو توتيم وجناري نه وجناري وتأتي يا بس جوني وتوتيم على تليني أي الذين بينهم ينفقون نقابة وارون جاودين ما بالليل جمع وجناري ما كوانك والنهار نيلا ما وجناري sirrane suunde ujunere makko kanko ine laa o alani yetane mbedda ujunere makko mana ha joni feñje hakkude bot o heeroraki aya o kanko Aboubacry kala baɗɗo hono ɗen gueɗe naate aya yawma qiyamati alladina ɓen yakuluna ñamoɓe riba mana ha joni ñamoɓe riba la yaqumuna ɓe ummatako yawma qiyama illa ma yaqumu illa kama yaqumu sona no ummorto alladina yatakhabbaduhu mona liɓa ɗum a cheytan mana ha joni seyɗani minal masi mem goɗɗo biyeteɗo mana memaɗo jinneji dalika ko haala ko ɓe annum no kamɓe kaaluɓe mbi jinne noon memata jinne hanɗinta hanɗinta ko seyɗani ko ɓe leƴƴi ɗiɗi kamɓe ɗiɗi fof ko ɓiɓɓe Iblis mo gonirɗen mana ene ɓiɓɓe Adama ni eɗen mbaɗi julɓe eɗen mbaɗi heɓeɓe kamɓene ko noon jinneji ɗi ne jogui julɓe ene jogui yahuda ene jogui annasara seyɗaneji noon haydara hen gonani jaɓani hen hay wuuto ko seyɗani memata neɗɗo hanɗin ɗum kono wona jinne heƴani e neɗɗo gaaɗo mana mbi innamal bayu jeygu misal ribu mana ne way kono riba mana o halallahu Allah wi mana dagni albay a jeego haramo harmini riba faman jaahu on mo are mum mawisatun waaji mi rabbi ummode joomi faamande mana ko farilla kono muñande bas ɓuuri mana hewde baraji anda sadda ɗum mana ha joni ne cakkorɗon yani jaafoɗon hay tawde oɗon mbawi hayɗum lakkum ɓuuri moƴƴande on ɗum kuntum toon laajama taala mum oɗon gandi tawi oɗon gandi wadde ɓumana pule yawma ñalawma pour jamuna mana moɗon dutte iley fiihi e ñalawma o iley fewde Allah oɗo aya watti ndi jippade Qur'an nelaɗo wuuri caggal makko ko balɗe jeetati aya oyata suratu awfu alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islamu dina on jippi ko nelaɗo on dare dow arka mana hakkude Aboubacry e Oumar ñande aljuma Allah wi timmini diina gayni koye ayeje batti jippade timore nde kala ko woni mum ene yamira yo guuri caggal muɗum nelaɗo hooti Madina o yettiti Allah jippini hurmata aleykum almaydatu wa damu wal hamul khinjiri wa ma uhilla ghayrillahi bi wal munkhaniqatu wal mawquzatu wal mutaraddiyatu wa ma akala sabu illa ma zakaytum bi wa ma zubi ala nusubi an tastakzimu bil azlam on jippi ko yo guuri ko woni hen ko ha heddi e mayde nelaɗo balɗe jeetati koɗo hay telli ango wattini tellade Qur'an watta mum mana ha joni kule yawmun mana ñalawma torja yawman ñalawma ko jawno moɗon dutte fii e mum ilallah fewde Allah sumato wappati mine kullu nafsin mana kala fitan ma kala barkono fagidi omno kamɓe ɗa o windi o seedo kadi kama allamahullahu no Allah andinde mo bindo so arab so farayso so pulaar fal yaktub yo windu mana ha joni bindowo o ko yumlil yo fit alladina on alima woni mo hak deweteɗo ñamade kam haalat kona dewowo ko deweteɗo fidat haalat wiyata ko ñamlimi ko naggam ƴettime makko o naggam bindowo oni winda wayattaqillah mana yo hul Allah kanko pidowo o rabbuhu mana jomi ko yo haal ko woni jomakko wala yabkhas do to us do rewete min mana ñamande se en hunde fayin kan soko laatima alladina on ale mo woni mal hakku ñamade safiya tawi ko neɗɗo ɗaayi walla ko cukalel o wawa fijde aw da'ifa walla mana ko looɓa sabu cukagol walla sammango awɗa taɗi walla fattanani añu milla mana nde o fidat uwa
ko mum walla mana o anda on duga mana poddo winde do fal yumlim yo fidi waliyuhu waliyu makko ketto e khabaru makko ba makko walla ka makko walla mawni walla goto rono be yo fit kanyum yo hal on ton hal yo hal bil adli nundal wa tasidu rew ko duggobe na ngara mum nyande fu walla jeewo bidi damal galle nyande fu ada soode mum dum odon mbawi wasi windude sabu badondirde e andondirde kono windude non buri wasidu cenne idata bai'at to tawi on jeewindiri wala tudar to lollu katibun bindo wala saiduna sed biya yo windu to usoto be sede so nodda yo ar setto woni tabalu mana ha joni son golli bay non kanyum futugol ko yaltore doftare biko me modo ko Allah taala salam o wi kala haari ɗum mana ibnu mas'ud mana lansari koynela sallallahu alaihi wasallam mana wi kala mo jangi ɗeɗo ayeji ɗiɗi mana wattande suratu baqarat mana ko adi mana nde waɗano to ko adi nde olel so jam e jonimo nafilaji ɗi o fonno mana ha joni naflude nelaɗo wi ko ɗum ngaluji aljanna ɗum hamdi ɗum mana ko abdoullahi ibnu oumar kono mana no amana rasul kanje mana timina mana simore nde sa jangi ɗum jamma yoni garɗe ponnoɗa nablude mana sa nablani ma windane mana baraji ha mana gom ini a rasulu nelaɗo mouhammad rasul ɓe gomni kala nelaɗo laano fariɗo min ceernga bayna aade hakkude goto mi rutuli e nelaɗo makko nelaɓe allah fof pote allah hay goto hen en ceernata kamɓe fof mbiyeɗen ko yen gom inɓe defte telliɗe fof mbiyeɗen ko yen jaab yen putoro noon ɓurana yen gollu ko woni mum ko annabaɓe fof yen jaab ko allah neliɓe yen ñimti noon mouhamadou rasulullah ɗum wi noon ko allah ko qaalu mana ha joni ɓe mbi samina min nani wa aɗana min ɗoftima wadde gofranaka kafrugol ma an allah rabbana jomumen koyle koye ma almasir woni luttorde mana allah yayafu min laawi kala allah wi defani allah walla asam fisana illa wusaa sana fode bawɗum laano waɗa fisana e baraji ma kasabat mana kala kon fagiti ko alayya ina defe mayru bakkat maktasabat kala kon waɗi mana ha joni bonani ربنا جمعنا لا تؤاخذنا ولا تجبرنا إن نسينا فمن جديد أو أخدانا ولا من غوفي ولا تجبر من ما نكون فمن جديد ربنا جمع ولا تحمل ودارون علينا جو من إسرا سديل كما حملته ونون دون الآدم على الذين بين من قبلنا أدنوا بمن دين سوق تبين نتوه في وين دي أتيم وين دي أدمال قلم فيب فيني بركي لون سبب بويه هاتي سبات سو أي كاين kala ɗo yehi tawana min dayi tiɗum yimɓe ganda hanki oɗo wofi ha yimɓe ɓe ceedo ha gasa nde fuɗɗo yitede ɗum wonno islam jeddele ɗe kama hamal toon donneɗa ɗum allah mala ɗaɗata lana woni gofoya aɗa suuɗi jaaɗa ko jamma e woto tinan jaaɗa galle janama e ɗo tinan jaaɗa nokku janama e ɗo tinan ɓoftuɗa comci gofɗa allah suuruma jaaɗa mana lojoɗa jaaɗa paɗa jama walla juma walla paɗa dental yimɓe walla joguiɗa kuris aɗa renni aɗa wonde yimɓe hay goto mana ha joni cinani ana woofi allah aɗa heddi ɓandu meeɗu allah suurima wacci e ma comti waɗe ma sutura aɗani julda yimɓe aɗani wirida e mumen aɗani haalda e mumen aɗani jangguida e mumen hay goto cinani suurima feewi jooɗoɗa ha ɓoya sakkoɗa sehil ma goto guuruɗa e ɗum aɗa debbo kaari yangi minen mbawi Allah na suur ma ana de wirto hoore ma wala tuhammilna wa taroni ma la taqata lana ko min garana ɗum sembe lana wonande min bihi ko donɗa min mana waafu anna ya yafu min waafu lana ya habra min warhamna ya yurmu min anta mawlana an woni kalim min fansurna ya waɗu min ala qawmil kafirin e yimɓe hatan بسم الله الرحمن الرحيم أرحم جميل بين الجمل ألف لام ميم والله أعلم بمرادي يا ألف وكو الله لا مكل من جبريل ميمكم محمد رسول الله الله ولا لا إله إلا هو سناكم كل حي يمير ينقل مال قيوم ما نشنيد نزل وجبني عليك جوما قال محمد رسول الله الكتاب معنا قرآن قال كونه بالحق خوغون مصدقا نمكم لما بين يدي ونو يسمى كوي جبت وانزل وجبني التوراة والإنجيل Musa nde ko Isa ɗin kam mana ko adi Qur'an hudan ɗiɗi fof mana ko pewal linnati wonande yimɓe mana rewɗo ko woni hen wa anzalo jibbini al furqana sen joom joftogo
mo wala ka yafaade o yoppo e muɗum mo wela o wutina e mum fiya ɗum noon mana kala gueɗe ɗe fof Allah ina waɗa Seydil Hadji Maliki radiallahu taala anu alhaji Saydou Nour haalani en wi wonde o namni ɗum o wi ɗum Saydou Nour kono firdo toon onon pulaɗen sabuuri o wi min firdata ko muñƴo o wi Allah ko muñƴo o wi a hawo muñƴo no yopto o wi ala muñƴo yaafo tan woppa o wi beele Allah wiyani juntiqa min joom joftogol o yaha o wi min de mi hoolaki muñƴo joftugol mi hoolaki ɗum o alhaji Malik ɗum noon hono firdata mana muñƴo o wi deƴƴuɗo ha waktu yonta waɗa ko weɗa min ko ɗum firani o wi ceerno kadi hono firtoon hakim o wi ñeeñɗo o wi ñeeñɗo ko baylo ñeña jamdi sakke ñeña nguru labbo ñeña leggal maabo ñeña lotol ɗum waɗi wiyede ñeeñɗo wonko ɓe ñeñata ko ɓe goni ñeeñɓe Allah ko ñeeña Allah ko baylo walla sakke o wi ala o wi ɗum noon firngomi nanani ko ɗum noon hannde holko woni hakim o wi baɗowo hunde ɗo foti wonde o firti noon inde Allah ɗe kadi ha ngata inna Allah la yafa suuɗaji alayhi makko shay'un bil ardi mana e leydi wala fi sama wona mana haaji woni asma walladhi ona la yastawirukum woni mona am noon fillara meran kay fa yasa mana no haaji la ilaha jabada la ilaha sana kanko ada aziz woni mana follo ila makko hakimu ñanju golle walladhi ona la anzala jibbini are ka mana e doma alkitabe mana deftere minu ina hen ayat muhkamatu mana ñeñaadi kunna ina hen umul kitabi mana yuman defte kaji fof tuugi ko ɓurani ko okra ayaji ko ɗiɗi moto saabiyatu ko jiɓiri mana hay goto anda fir majji ko wayno alif lam mim ko wayno kaaf ko wayno nun ko wayno kahaya insar ko wayno ɗaha nandi dinde tan famrid inna sina ko min jejjiti aw aqdana walla min goofi wota jaggir min mana ɗum ko min jejjiti rabbana